yettore Allah sakiraaɓe worɓe e rewɓe anon kettiniɓe o wakkati nam silminon dow inde Isa lele wakkati wari gasi heɓe jewten ko wonani e ha laamɗo ko laam jumraɗo hollata en ley dewtere muɗum seninde yettore wodan laamɗo lelle hande sakiraaɓe lelle en gari gasi heɓa kettinoɗen laam jumraɗo du'aɗam laam jumraɗo barkinɗon hokkoro on sembe hokkoro on yahde yeeso anon kittintoɓe ko nande yewtere yettore Allah lele waɗan du'are cektoɗen puɗɗen jangude dewtere laam jumraɗo laamɗo min jettima sanne o wakkati ko kokkoɗɗa min laam jumraɗo heɓ min kolla ko ƴurata e maɗa ko nan dewtere senin laamɗo ngaaru jumraɗo kettiniɓe laam jumraɗo Allah joom bawɗe daroɓe o wakkati télévision laam jumraɗo barkim laam jumraɗo ko ƴurta e maɗa Allah mo honon wala humpitimɓe laamɗo fa laam jumraɗo ko ƴurate ɗo laam jumraɗo heɓ indema heɓ manede Allah joom bawɗe min jettima fofoma Allah fofoma ceniɗo yettoro wodani jumraɗo nam kalfinima o wakkati laamɗo durmin renumi laam jumraɗo du inde Isa yettore Allah sakiraɓe lelle hande maaja jewten ko wonani e dewtere seninde romankoɓe suura 8 fuɗɗa aya 1 ni lelle aya roten jangten hande daren ko dewtere laam jumraɗo yamiten ɗon lelle aya on na wiya joni ka jukkugon fu wala e hawtuɓe Isa almasihu sakiraɓe nan ko dewtere laamɗo jumraɗo jangiten hande jukkugon fu wala e hawtuɓe Isa almasihu jukkugon o ɗume en daran joni ko nan jukkugon ngo laam jumraɗo hollata jukkugon woni lelle hoƴede lelle watto e lehi halkere nden woni bani duuminge nge laam jumraɗo siginini saliɓe lelle jokkude moƴƴere muɗum yettore Allah laam jumraɗo na yamiri neɗɗo fu lelle wat naata saabu joni wiyam ɗo joninka jukkugon fu wala lelle joni le jukkugon na wonno arande de joni laam jumraɗo na haaja lelle miccitoɗe ko wadde moƴƴere lelle o yiɗa fay go'oto lelle naata ley jukkugon woni en kolli lelle wattade yonki muɗum lelle lehi konani ley bani duuminge laam jumraɗo wallu en fay goto meɗen yiɗa naatgon toon le ɗum waddata jukkugon dow ɓingen adam sakiraɓe le ko waddata jukkugon dow ɓingen adam nde lele o hakke meɗen on jii laam jumraɗo yiɗa hakke fay seeɗa o yiɗa hakke fay seeɗa sakiraɓe ko yidde yimɓe fuu mo garto makko tuuba lelle keɓ moƴƴere makko lelle hakke on woni kañum waddata jukkugo e laamɗo e meɗen lelle en jii jilma arande jilma fuɗɗi wakkati jamanu ɓooyuɗo wakkati jamanu Nuhu laam jumraɗo halki adnaru ko nani ko adnaru ndun golleji muɗum anka hakkeji muɗum junbaji muɗum mawni yeeso laam jumraɗo halki ɓe yimɓe lelle dogni laam jumraɗo golle saabu yiɗa tuuni fuu ɗakkon makko ɗum woni hakkeji en jii gasi laam jumraɗo jippini fay malekaɓe umani ko toñiɗo sadi ko gaɗi lelle ko werna laam jumraɗo jippini e dow leydi lelle ɓen letto halkoɓe lelle ɗum gasi hollata jukkugo laam jumraɗo ko wonani hakke ni hakke o hunde fu ko gatten lelle ko teddinta inde laam jumraɗo le ɗum laam jumraɗo na yiɗi sakiraɓe worɓe rew kettiniɓe o wakkati heɓ mboɗɗoɗen kono hakke de hunde fu ko golleten ma hunde fu ko miilotoɗen ko woni ɓerde meɗen na tunna en ko woni ɓerde meɗen na fela en len en kani woɗɗade ɗum de jaɓen moƴƴel laamɗe saabu sone moƴƴel laamɗo e mbawa woɗɗogon saabu laam jumraɗo kañum wawi woɗɗinde en wona ane e sembe meɗen mbawa ndaare ɗo ko nulaɗo Paul mo laam jumraɗo barkini windi ɗo konani ɓingen adama saabu mi famay ko gaɗumi ɗum ko jiɗumi waɗude ɗum mi waɗata ɗum de ko mbañumi ɗum gaɗanmi si miɗo waɗa ko mi yiɗa waɗude ɗum ina holla mi jaɓi jamiroje tawreta ɗen ina mbuuɗi ndelle wona min waɗirta noon o hakke ɓandu am ko wooɗi wala e muɗum yiɗude waɗude ko wooɗi ina woni e am de mi wawa waɗude ɗum mi waɗata ko wooɗi ko jiɗumi ɗum
mi waɗata ko woɗi ko jiɗimi ɗum ɗum waɗata ɗum ko boni ɗum ko boni ko mbiɗa ɗum gaɗɗanmi ɗum gollanmi le ɗum hollata hakke ɓingen adama remɓe lele wawa hattogon mon konani hakke sona jaɓu moƴƴel laamɗo ndaare ɗo ko windi lele yettor wodan jomiraɗo saabe jomiraɗo meɗen Isa almasihu lele kanko wari lele heɓ wara heɗintina en ɗum jota laam joni wi joni ka jokkuɗo joni ka jukkugon fu wala e hawtuɓe Isa almasihu lele ji ko wonani hakke ɗum sabanto ko wonani jukkugon sakiraɓe ko ɓeydi gasi hakke en kolli hakke wala pamaro ndaare ko mami adama e hawa ko waɗi ley jesa adina le nam gonduno toon e gondan laamɗo e moƴƴel laam fu ma nam gonduno toon te wakkati wari lelle iblisa ƴuuri e mboddi haya fewni wi salla laam jomiraɗo wi on umanta ñaam lekki kin fu le ko haare hawri hawa wi noon ɗum lelle en jii lelle o wawi ɗum ha wimo o wiyatami ñaamde lekki gowti gonki hakkunde jesa nga o wi tami ñaame nde mi ñaami fu min maaya iblis wi o mayata fes len noon waɗi lelle o fewni hawa adama ka fu ñaami lekki ki le ko ñaami ɗum saabu no kemɓe mbuyti le gondan laamɗo saabu no kemɓe haya laam jumraɗo wi gaɗa on jaaɓi on gaɗi ko mbiwmanta gaɗon ɗum on maaya sakiraɓe lel pahmen jobdi hakke ɗum woni mayde laam jumraɗo yiɗa lel jehen kalkoyen le ko wonani halkere mawde ɗum woni lelle jukkede jukkum wala kaddi pamtoɗen fa handu laam jumraɗo na yiɗi lel daɗe e jukkungu ngol ɗum wadde so en jangi ley defte seninde man o holla ɗo jingo o holli en lel o holli en ɗon kanko o yiɗa adna ndu halka le ko yiɗi lelle o adna ndu fo war dowto makko o holli ley yaha suur 3 aya 16 laam jumraɗo na yiɗi lelle adna ndu sanne ɗum wadde hokki ɓiiko mo honon wala gonɗinɗo ɓiɗɗo on fuu lelle halkata heɓa gundam dumiɗam sakiraɓe le ni laam jumraɗo holliri en ni laam jumraɗo haaja moƴƴinande en fa keɓen barke muɗum fa keɓen moƴƴere nde o haaja keɓen lelle hande sakiraɓe no wattade keɓen nde moƴƴere ɗum de ɗona holla hawtude e Isa almasihu hawtude e Isa almasihu won ɗume lelle jaɓude Isa almasihu sabu ɗon o holla haala jukkugol lelle en mbawaten gad en jangi umano gundam pulu wonno o wi ko yiɗi wadde ɗum o wawa wadde ɗum lelle ko yiɗa ɗum o waɗata le ɗum hollata ɓingen adama wawa woɗɗogon sona moƴƴel laamɗo nden lelle ɗum waɗi hawtugon Isa ɗum woni jabgon ko o jaɓnima lelle hakkeji mo o jaɓnima junubaji maɗa bonde maɗa en kolli ɗo konan hakke wala pamol dowto laam jumraɗo o yiɗa fe yigon hakke le so en jaɓi ko Isa almasihu jaɓni e kañum lahti bonɗo de anen keɓɗe moƴƴe ndeni en keɓan hunde fu ɓunde mawde ɗum woni ko laam jumraɗo fodni en heɓe jehen keɓo en ɗum woni gundam keddotoɗam saabu holli le deftere makko seninde lelle inani seedagu ngu laam jumraɗo waɗni en seedagu ngu na woni e ɓiiko gonɗinɗo ɓiɗɗo on fu heeɓi gundam keddotoɗam lele mo gonɗen ɓiɗɗo on sakiraɓe lelle jukkugol laam anka halken na woni jomum laam jumraɗo hokkata en sembe lel fa hande heɓe kawten konan Isa almasihu ndenni o wawi rimɗinde en rimɗingo ɓinga adama ɗum woni lelle o witna ɗum leh makke nga ko hakke te o watta ɗum leh moƴƴere makko nde hunde fu tiiɗani hunde ko woodi fu wawa tidden saabu noon wondi e moƴƴere le laam jumraɗo na holla e moƴƴere muɗum hande heɓe gare jaɓen te keɓen moƴƴere makko ɓunde fu mawde sakiraɓe lel gon jukkugon muɗen yewdingon heɓa ñaaɗen laam jumraɗo heɓa humpita en ñaaɗen Allah joom booɗe yimɓe dinaɓe hewɓe na miilo e golleji muɓɓe le kamɓe na mbawi welude laamɗo na miilo laam jumraɗo hiisoye to konan golle bonɗe e golle e lobbe fu le so golle ma lobbe ɓuroyi le nden a hisan de paamen ɗo e jii adama hakke goto tan o waɗi laam jumraɗo witnimo wi man o maaye lelle hakke fu wala pamaro yeeso laam jumraɗo lelle o yiɗa fu hakke ɗum waɗi o yiɗa annandu dow halka ɗum wadde o wadde moƴƴere makko nde woni Isa almasihu lelle en jiyam fa hande kono moƴƴende laam jumraɗo yiɗni en heɓa keɓen de mbawen keɓen jaharen yeeso
so a jaɓi joni so Isa almasihu lelle manim saabu hakkeji maɗa laam jumraɗo hokkote gundam kesam sabu en jii mani konani laam jumra en jiɗɗu muɗum o holli o hokki ɓiiko du o holli o hokki sabu so en jangi gaɗɗo seeɗa en jangan joni romankoɓe suura 5 ko fuɗɗata aya 7 suura 5 aya 7 amma laamɗo holli no yiɗiri en ko almasihu mani en jilla en luttuɓe sakiraɓe laamɗo holli no yiɗiri en o holli laamɗo holli no yiɗiri en te almasihu mani en jilla en luttuɓe lelle wakkati latnoɗen luttuɓe nde wakkati latnoɗen bomɓe wakkati latnoɗen yimɓe ndewo mumteɗe meɗen lelle nden laam jumraɗo wari waɗi haya keɓɗen moƴƴere ɗum woni goɗɗo war jaɓni en pamtoɗen ɗo en kolli jobdi hakke woni mayde le laam jumraɗo yiɗa fay goto halka lelle dewtede holli sona i am rufa yafede hakke wala sakiraɓe le laam jumraɗo na yiɗi lelle jaɓen ɗum laam jumraɗo na yiɗi leyɗe yimɓe ponnitiɓe yeeso muɗum heɓ keɓen daɗen bononde sakiraɓe moy woni e meɗen mbiyo kañum haya min kam watta hakke na min ka haya min kom dartiɗe yimɓe woɓɓe no miilo mon konan hakke ɗum wonen ko golle ko neɗɗo gollata golle on na woɗi na wooɗa wona ɗum hakke ɗumen na ɓuri ɗum lel ko neɗɗo miiloto ko neɗɗo man waɗata e ko neɗɗo wondi ɗum fu na wawi tuninde ɗum fu na wawi haya laam jumraɗo wonda e muɗum lelle ingen adama de en kolliɗo ingen adama saabe bawɗe muɗum wa wurtade e konani ngu macce ngako ngu iblisa waddata e yimɓe en kolli gasi mon konani jukkumo laam jumra jukkat konani hakko o yiɗa fis malekaɓe o jukkiɓe ɓiɓɓe adama e jukkiɓe lelle e jaman taktintoɗo on du jukkugo na wara yimɓe gonɗa e Isa almasihu fu lelle bani mange lelle mana reniɓe to ndumoyto duumon wala haddu to ndumoyto duumugon lelle leh bone doto tiɗormo woni doto bojji doto ñerŋugo ñiiƴe woni lelle Allah wallu en sakiraɓe heɓa mboɗɗoɗen ɗum woɗɗugon ɗum woni jaɓude Isa almasihu sa jaɓi Isa almasihu laam jumra hokkate bawɗe hokkate sembe rewgo muɗum ɗotanade lelle jamiroje muɗum hokkate bawɗe wurgo gundam ceniɗam woɓɓe hande mbiyan haya neɗɗo wawa wurgo gundam ceniɗam te laam jumraɗo sa bawɗe muɗum lelle na wawi hokkude en sembe fambude gundam ceniɗa saabu ɗum woɗum fodore makko ley dewte senino wi lahte seniɓe saabom ceniɗo lahte on jii lahte lelle o hokku en nden fodore nen kani le so goni Isa almasihu jahren yeeso dokeɗenmo o seyna en dokeɗenmo o tabintino fodore makko mumen le gundam meɗen nden en jiyan barke makko omtono en saabu laam jumraɗo meɗen o laamɗo joom barke laamɗo jiɗɗo yimɓe woɓɓe fa hande mumen anda konani laam jumraɗo woɓɓe mbiyan haya laam jumraɗo fodini gaɗan ko boni jop mbiya laam jumraɗo fodini ni laam jumraɗo fotta ko boni laam jumraɗo ko fodotede hunde lobbere hunde jaam hunde ko wawi wallugo ɓingen adam yahar yeeso lelle so en gonni Isa almasihu en mbuytiko e macce ngako iblisa en laatiken joni maccuɓe laamɗo en laatiken joni yimɓe laamɗo en laatiken joni leñol laamɗo ɗum wadde laam jumraɗo jilma annabi Ibrahima o holli lelle saabe maɗa Ibrahima lelle saabe ƴuhdi maɗa leñi adnar fuu keɓan barke anka adnar fuu heɓan barke lelle so a goni Isa almasihu a hawriti e leño Ibrahima gon saabu anna a jeeyi heɓde fotoje laam jumraɗo ɗe fodni Ibrahima laam jumraɗo fotoje ko barkina Ibrahima barkina ƴuhdi muɗum yimɓe adnar fuu keɓan barke muɗum saabe on barke handele gonɗen ɗo sakiraɓe nen kaala haala moƴƴel laamɗo on jii jilma laam jumraɗo waɗɗanno konani ahdi anka amana e yimɓe Israila hokkiɓe jamiroje en jii e ley jamiroje ɗo fay goto wawa saabu ɗo holla eɗen andi tawreta Musa on to ruhu ceniɗo ƴuhri de min kami adunanke tanmo hakke dawrani
lele tawrete Musa on yurena e konani e ruh jeni yuren dota Allah jomiraɗo lelle de ɓingen Adam kañum haya man ko ƴuure muɗum ɗum woni adunanke anka ɗum woni muyɗi muɗum anka mi muɗum ɗum laamiɗo lel wa gollugom mani ko tawreta wi wa gollugo man ko laam jumraɗo wi o jii sakiraɓe wa gollugom fay gotum te laam jumraɗo sa moƴƴere mum na yiɗi lelle fa hande jeeɗen dooto muɗum gonen e jaam jeeɗen jehen dumdoɗe e muɗum ɗum waɗi sakiraɓe worɓe rew kettiniɓe o wakkati lelle nam ñaago on pamtoɗon ɗi haalaji ɗum woni haala gunda saabu ɗo woni fondidde nde mbaɗon fondidde nde keɓon gundam keddotoɗam ɗum woni moƴƴe nde mbaɗon waɗugol nde keɓon barke laamɗo ɗum woni ko mbawɗon nangude nde keɓon ko laam jumra fodani yimɓe heɓo waro hisinaɓe saabu ɗum wona golle ma wawi keɓa ɗum wona woddema wona fay gotum wo gonɗam maɗa saabu dewte laam jumra na holla ley romankoɓe suudu 10 en jiyan ɗum aya 10 romankoɓe suudu 10 aya 10 na holla fa woɗa sabo wo e ɓernde neɗɗo gonɗinta te laamɗo darda ɗum ponditiɗo wo e hunduko neɗɗo haaldata de gonɗina gonɗinɗomo fuu semtittake joni wala ko sendi alhudiyanke e mo wona alhudiyanke ɓe fuu joomiɓe wo go'oto kam woni kebbinowo moƴƴereji muɗum e noddoɓe muɗum ɓen fuu saabu neɗɗo fuu nodduɗo inde joomiraɗo hisinte sakiraɓe neɗɗo fuu nodduɗo inde Isa almasihu neɗɗo fuu jaɓuɗo Isa almasihu joomum hisinte joomum hokkete lelle gundam keddiɗam joomum hokkete lelle moƴƴere laamɗo unde fuu mawnude ɗum waɗi de ko janguɗen hande le romankoɓe suudu 8 aya goɗɗo on holla joninka jukkugon fuu wala e hawtuɓe Isa almasihu ɓen jukkugon fuu wala e moɗon sakiraɓe sono a yiɗi o wakkati keɓa moƴƴere laamɗo lelle woddaguno romankoɓe suudu 10 wini lelle e ɓende neɗɗo lelle joomum gonɗinta de haala e hunko muɗum nden laam jumra hisinani ɗum nodduɗo inde jomiraɗo hisinte le laam jumraɗo wallu en de keɓen jaharen yeeso keɓen moƴƴere makko e jeeta gasi sakiraɓe miccitoɗen ko kalɗen miccitoɗen ayare nde janguɗen hande joninka aya o na wiya joninka jukkugon fuu wala e hawtuɓe Isa almasihu ɓen sakiraɓe jukkugon fuu wala saabu en kulli ɗume watta nden en jukke laam jumra wona wañu en laam jumra wona yiɗa wodde meɗen wo hakke o wañi wo junuba o wañi junudu wala seeɗa en kollidu ko wonan junuba wo miloji meɗen en kolli ko wonan junuba wo ngakkiji meɗen en kolli ko wonan junuba lelle ko woni e meɗen ko teddinta inde laamɗo en kolli gasi ko nulaɗo lelle laamɗo na wiye Paul mano o holli mano ɓingen Adam way no kanko e hoore makko way sabu o wi ɗo sabu mi faamay ko gaɗanmi ɗum ko jiɗumi waɗude ɗum mi waɗata ɗum nde ko mbañumi ɗum gaɗanmi o jii lele ko yiɗi waɗde ɗum o watta sabu hakke on laamimo hakke on ɗum o lahdi maccuɗo muɗum lelle ɗum waɗi lelde de o wawa waɗude lel ko laam jumraɗo yiɗi ɗum waɗi de wawa waɗugon ko laam jumraɗo yamiri o wawa waɗugon ko tawreta ko jamiroje tawreta kolle o wawa waɗugon saabu hakke on laami o de o holli ɗo gasi yettoro wodan laam jumraɗo saabu Isa almasihu kañum wari danni en kañum wari jaɓni en lelle konani maccigaka ngun lahati maccuɗo hakke an ka jaɓi tontede heɓa i'a muɗum dogga heɓa hakkeji meɗen moyete kono jukkugol ndu en kaali wo laam jumraɗo wona ana yiɗi jokkude o hakke de hakke o duna woni e leh meɗen lelle na tilsi lelle o faddo hakke o na tilsi lelle o waɗa man ko wi sabo o wi jobdi hakke woni mayde na tidde man lelle na tilsi umande o waɗa man ko wi
sabo wo o dartiɗo o yiɗa wiide hunde o sakito o man o gollay ɗum waɗi laam jumra saabu moƴƴere muɗum lelle o waddi ɓiiko goto mo honom wala heɓ danna en wi goto mo honom wala heɓa kawrite e muɗum keɓe moƴƴende laam jumra siglini jilma arante lelle ɗum woni jukkugon du en kolli faalaɓi wattede yonki muɗum ley jahannama lelle wonton duumo doto wullago doto bone doto anka ko wala kaddi sakiraɓe Allah wallu en lelle ton woni jahannama ton woni iblisa e malaika muɗum le jahata kawrito toon lelle Allah wallu en tanato en toon de so en mbi'i haya joni ka an ko kalta ɗum haya no gaɗam de wurto faamu Isa almasihu wari a wata a gollay mumen ko boni sabu sona keɗɗa moƴƴende hen a wata a gollay a wata a miila ko boni sona keɗɗa ruu ceeniɗo mo Isa almasihu yoppi taliba muɗum o sabu wi'i lel min yoppata on atimi en mi yoppata anka mi yoppata on lahaɗon tiiɓigaɓe lelle mi wadnan on ruhu ceeniɗo on hollanɗo on dartinanɗo e laawol moƴƴugol lel on ruhu ceeniɗo wattitani on ruhu ceeniɗo wallan ɓerɗe meɗen le tatuna on ruhu ceeniɗo miccinanɗe ko wonani e dewtere seenine fuu heɓ keɓen ruhu laamɗo heɓ keɓen barke laamɗo sabu ɗo hollama ay ɗiɗo sabu bawɗe ruhu kokkoje en gurdam saabi Isa almasihu ɗen rimɗini en e bawɗe hakke e mayde fuu sakiraɓe kittine fa woɗa sabu bawɗe ruhu kokkoje en gurdam saabe Isa almasihu ɗen rimɗini en e bawɗe hakke e mayde fuu ko tawreta Musa wawano waɗude saabe lokkako ɓalli men o ɗum laamɗo waɗi o nuli ɓiiko e ley tagadi nandunde e ɓiɓɓe adama jomɓen hakke ɓen fa itta hakke lelle laam jumra ko waɗni en e bawɗo ruhu ceeniɗo hokkan en gurdam saabe ɓiiko Isa almasihu on ko wari wanni en dow leggal palan kañum wari lelle jaɓni en hakkeji meɗen lelle maayi heɓa hakkeji meɗen moyeten heɓa laam jumra darde en poccitiɓe heɓa laam jumra darde en wo en leño muɗum en kolli du man konan ko laam jumraɗo o yiɗa hakke en jii o halki jamanuji arande o halki Sodoma e Gomora konan hakkeji muɓɓe o halki lel jama nuudu adna ndu fu o halki ɗum e ilam tufan saydi e jiyam mawɗam lel laam jumraɗo barkin laam jumraɗo hollu en lelle sakiraɓe wakkati wari joni he pamtoɗen konani moƴƴel laamɗo laam jumra barkin on joni en kolli haala jukkugon woni lelle laam jumra wona anen yiɗi jukkude de o yiɗi jukkude hakke sabu o wi jobdi hakke woni mayde sakiraɓe hakke du ɓingen adam wata gollay ɗum sakiraɓe ɗum ko go'o ko ɓeydu gasi hawtude Isa almasihu sakiraɓe hawtude Isa almasihu o jaɓude Isa almasihu manima dow leggal palagal o jaɓude Isa almasihu wari lelle o jaɓnima hakkeji maɗa fuu lelle Isa almasihu e hoore muɗum wi anon dondiɓe donle tedduɗe ngare to am mi fotinana on sakiraɓe ɗume dondiɗa hande sakiraɓe ɗume gaɗata nde a wawa yoppugon anɗe hoorema dogpodi ni na a fahami ko gaɗata ɗum wooɗa nde a wawa yoppude paama laam jumraɗo na yiɗi dannudema sabu o wi kanko muyɗima ko yiɗa fay goto halka ko yimɓe fu gar to makko tuuba sakiraɓe lelle wakkati wari heɓa jaɓa Isa almasihu wakkati wari heɓ laam jumraɗo hokkore barke muɗum lelle sono a yiɗi lelle na wawi omtugon hunkoma joni kaala som haali andu jaaboɗa heɓa jaɓa Isa almasihu o heɗintinte lelle jaaba wi'u laam jomiraɗo mi yettima ko kolluɗa kam sabo kawrtinɗo e maɗa fu lelle heɓa gurdam sabo a holli joni jukkugon fu wala yimɓe hawtuɓe e maɗa laamɗo
nani ka nam war yeso ma no gondum sabu om jom hakkejo nam ngare jaba kam no gondum nam ngare jafno akam hakkiji am ko gadum sabu a wari a nanditi e bingen adama a wari a jabi hakkiji amin du heb min keb gundam keddotodam sabu min bawa waggon ko wudi ko woni ami fo tuundi lamdo sabde moƴƴere garam yeso ma o wakkati hebam ngare ndimdina kam sabu wi so min jabima lele ruhu bawde ruhu maada rimdinammi hokkamin bawde heb mi jahde gundam cinidam wi fofo Allah mi yettima to indi Isa amina sakiraɓe fofo moɗon Allah barkin on lelle Allah hokku e nyande gom gasi to indi Isa amina